kaburuji e demngal Pulaar e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe heten ko radio Jawol Sare on calminama to gonɗon no gonirɗon kala joni meftande men e kaburuji. Meftande men kaburuji jamma hande jaten koye dendi Amatoure e kaburuji dowlaji dentuɗi e kaburuji international. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jaam hiire moon. Kaburuji meɗen hande oɗo ñalawma talata capantati lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom gonɗo joni ko waktu sappo ɓoɗo e Cincinnati on waktu yoni toon to New York, toon to Chicago e Dallas ko ɓe jarata ko 9h jamma, toon to Los Angeles ko 7h kikiɗe ɓe jarata oɗo saha joni. Kaburuji moɗon e ɗemgal Pulaar guiɗoɗen ko toon to Washington tungnaɗi kadi ko winda toon hande to CBS News kamɓe Cour suprême ene wayno ɓe ƴefti hande décision ɗum noon ko jabade Donald Trump ɗaɓɓande wonno fatude mabɓe ɗum noon ko caggal tribunal uji gonɗi less e cali yamirore muɗum nden no yamirore wonno ko kanko Donald Trump guila o ƴefti laamu nden ñande janvier hitande ujunaji nogas o wino ko kala sukaɓe jibinaɓe ɗo en ɓe jinnaɓe mumen ngala kayitaji ene wayno ko potani hebde nationalité américaine ko e wonde foof ɗum ɗo ko hunde salade partout e cuuɗi ñawoji gonɗi lesɗi kono kanko Donald Trump winomo waɗ appel makko yeehi toon to Cour suprême oɗo dumunde fof noon en ɗamino ko kamɓe ñawoɓe won toon ɓe mabɓe mbaw jabade kanko Donald Trump ko fatende ɗo yamirore est ce que ɓe continue yamirdemo yo ɗum woɗi walla ɓe calo ɗum ɗon ko e wonde fof e nder hannde ko waɗi surprise mawɗo hono kanko garduɗo Cour suprême hono kanko John Roberts e kanko kadi koni ɓeɗo ɗiɗi ko conservateur uji ɓe jante e libéraux uji toon to Cour suprême ɗum noon ɓe goni joyo o wiɓe wonde ko en wayno ko kanko Donald Trump ko waɗi ko ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa wona lawol to banggue kamɓe conservateur uji hono kanko Clarence Thomas e kanko kadi Neil Gorsuch e kanko Samuel Alito ɓeɗo woni tatoji saliɓe kañum waɗi mbaɗi descente men o wi wonde ko kala ko haalete e oɗo amendement ɗum noon ko amendement battude 14 ɓe mbi ko haalete ngo fof ɗum ɗo fof wona hunde wonde gonga ko fati histoire e ɗum noon kadi no wayno koɓe saliɓe ɗum noon ko wawi wonde fof ɓe ɓuurama doole hono kanko noon biyeteɗo Brett Kavanaugh ene wayno ko kanko hoorema ko jaɓani yentude mabɓe ɓeɗo tat kono noon kadi o jaɓani yentude e John Roberts e nder wiide makko wi wonde ko o jaɓani majorité koɓe gooti ko pour wiide wonde ko Donald Trump wonani gonga mum kono mo gonɗini wonde ko Donald Trump kañum hoore mum violi kala ko fate no statut fédéral ɗum noon ko nde yamiri wonde ko kala ko nationalité e yimɓe jibinaɓe ɗo ene potani hebde ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko woni lawol ɗiɗoɓol kamɓe Cour suprême eɓe gadda ñawore mawde contre makko kanko Donald Trump siftini ɗon tan ko ma won lebbi ɗiɗi joni ɓe gaddi ñawre wonde wiide wonde ko wala fof haqqi kanko Donald Trump ɓeydude frais de douane ɗum noon e yimɓe aduna o fof ɗum noon kadi no wayno ko ɗum ɗo hande kadi ɗum ɗo yanti hen ko wawi wonde fof kanko Donald Trump e nder ko haali wi wonde ko kamɓe ɓeɗo ñawoɓe koɓe yimɓe ɓe ngala haqqillaji e kono wi wonde ko ene wayno ko tawde hande omono ardi ma o ƴeewa congrès kañum hoore mum wayla kala ko fati ngal ɗon kuulal noon ko siftini ko kuulal sappo e wiol ko wawi wonde fof ene wayno ko haralaɓe ko fati justice nden continue hande ne en mbiya wonde ɗum ɗo hay goto fotani namdade ɗum par ce que e nder kuulal ngal ko wi ko wonde ko kala neɗɗo jibinaɗo ɗo walla neɗɗo keɓɗo naturalisé gonɗo ɗo hen ene jogui droit ene kala ko fate en haqqiji citoyenneté ɗo e États-Unis donc wawi wonde fof yamirore hande yande ummade toon to Cour suprême toon to Cour suprême kadi ne woni ko kamɓe ñawoɓe kadi ɓe mbawi rokkude kanko Donald Trump kadi fenade ɗum noon kadi nde kanko hoore makko nde wonno appel toon ko ñawore wonnode kundu makko e kanko oɗo biyeteɗo Jean Carroll noon ne wayno ko debbo takkuɗomo wi wonde ko kitale ujunere 1990 ene wayno ko kanko Donald Trump o ɓe ƴewrino ɗum bandiyagal walla o ƴeewino force ɗum pour wondude e muɗum toon to New York ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump ko calino ɗum ene wayno fawnoma hakkude oɗo debbo ko potimo plante ko yo yoɓo oɗo debbo kadi woni million ngaji 5 kanko Donald Trump ɗon ko calino ɗum woni o yefti kanko hoore makko wi wonde mo waɗa appel toon to Cour suprême hande noon ɓe jaabi ɓe mbi wonde ko oɗo debbo takkuɗo mo ene wayno ko takkimo ko en kanko ɓe ƴeftata oɗon kadi donc so ƴeftani firti wonde ko ñawoji baɗuno lesɗe fof ɓe jaaɓi ɗum kamɓe Cour suprême ɗum noon firti wonde ko kanko Donald Trump ɗeɗo balɗe garoje walla jonte garoje ma ñawore kadi fawi makko pour wonde yo yoɓɓo oɗo debbo ken wona million ngaji 5 ɗi fawno hande kabaruji men États-Unis kumi toon to Washington kadi ne wayni ko no kanko Donald Trump administration makko nan ɓeydo kadi hande tittinde haare muɗum ɗum non ɓeydude haare muɗum wonde habde kala ko fate ne gueɗe ɗe ganduɗa parɗe immigration ko teskita oɗo dumun eɓen ɓeyde kala ko fate coggu ko fate yimɓe ƴeewoɓe visa surtout yenno yimɓe wiyeteɓe résident walla jogguiɓe visa ji ko wiyete visa ji ingénieur uji ummotoɓe caggal leyɗele taw ko compagnie gaddanɗumen e ko teskita kadi tumnade hande news ko haali ne wayno administration Donald Trump e nder kadi ko yaltino tuggi juillet ha hittanma décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom kala visa ji biyeteneɗo EB2 natti wade
kujira dum gadi administration Donald Trump tungna hande nisigu hali wi wonde ko kala baddo dabbande fate en dido visage wala hesdi sindi kala ko fate residence mudum e woni ko kambe gouvernement hankadi be tolata haysi ko error haysi ko tobbere water mbadata ko error technique en wayno mabbe calo don ndedon dabbande so be calim kadi en wayno ko perdre charisma ko wonde fo dum do fof kadi ko haalinde kanda kanko Donald Trump continue kadi e habde sur immigré habruji men États-Unis cektoden ko fate coftal balli dum non haysindu kanko tijan nyango mo continue tinare makko mawde wadde addude ko habruji minute par minute tonto WhatsApp radio jol sare amen ba ƴeewde do en résumé kam ko kewi tuggi hanki fadan odo sa joni be ngoni ko éliminatoire uji ko biata 16e de finale donc e mani ko kala juudubi so tawi ne kawdirani ha tan gasi woni badata ko tirobi way won fo en yiyamon to hanki on tonto Los Angeles on kambe Canada be éliminé Afrique du Sud 1-0 hanki kadi wiyama tonto Boston kambe Allemagne e kambe Paraguay gorme fof bi fi godon 1 kono be jehi en woni ko kambe Paraguay be éliminé Allemagne donc be dañi 4-3 tonto Mexico on kambe Maroc be potino ko Pays-Bas cagal de kambe bi jiwi ken wona 90 minutes gor fo bi ni godon en woni be jehi ko tiro bi dum non en woni ko kambe Maroc kawi 3-2 dum non en woni Maroc yi kanyum horum jonni 8e de finale tonto Houston en woni ko kambe Brésil kadi potino Japon hanki bi Japon 2-1 hande non e on nyalom hande tala chapitre le Juin hitan ujunaji nogas jeego men woni ko kambe France mbawi fide Suède 3-0 kambe Côte d'Ivoire be potino Norvège en woni Norvège fibe 2-1 donc Côte d'Ivoire eliminam kawno kambe ko ton ko de Dallas Mexico kanyum judno ko Ecuador be juno ko ton to Mexico do odon match fuddo ko 21h odo sa joni kambe Mexico kambe domini 2-0 adum non ha naki hadde journal ogas main kepa résultat final wonande jango alarba premier lewru juillet tan ujunaji nogas jeego men wayne ko tonto Atlanta on kambe Angleterre may pote Congo République démocratique du Congo dum ko midi tonto San Francisco États-Unis kambe États-Unis may pote Bosnie Herzégovina tonto Seattle en wayne ko Belgique ma fote Sénégal dum no 16h match Sénégal Belgique ko 16h match États-Unis contre Bosnie ko à 20h en wayne match Angleterre contre Congo ko à midi heure locale kaburuji e demgal Pulaar e radio Jawol Sare habruji men international pudden ko tonto Venezuela dum non ko tunna da hande habruji gomri ton ciagal leydi yerbu non son ma won balde sappo joni wayno ko kambe yimbe wallobe dum non ko taw America je jahanen continue hande continue yilade won yimbe heddibe hande kubeje Johnson e odo nyalom hande be mbawi dandude neddo goto jaaro duubi capande nayi kanyum horum ko sécurité garde dum non kanyum horum ko en wayno dedo balde sappo wonno ko lesen dedo hubere yande dum non tunna da hande hisa mo bat ndido leydi yerbu ton ko biata bedgol mudum ko to be jeedi piccal joyi to be jeedi piccal dum non ko gede bannodo ton to bange rew Venezuela ko e won fu e tugnade hisaji ko mbadi be bi wonde e odo nyalom hande talat maybe yisabe hen kam yettima ujunere temede jene odo saado be jarat be bi on wayni kadi ha hande ken wi ujunaji yimbe kisi dum ko ujunaji kew ko e won fu en wayno odo sa joni kambe leydi Venezuela e ben continue jabde dum non suidi wonna yimbe mo ganda hen yidbe be walla anbe ko e won fu en wayno odo sa joni ko dum woni hare wonde son dum non tungnal hande service aji NASA dum non satellite aji America ji gondi do bi wonde ko ndido yerbande leydi wonde son to Venezuela heli kena bo capande joyi jene ujunere o hubere wondon ton Venezuela kambe Nations Unies be yodo sa joni kan bura million ngaji didi na tawni wadi hen temede jeedi ujunere sukabe odo sa joni ngalato ngoni ala sako keba balle pour no ngur habruji men international hakkunde États-Unis e Iran tungnade hande gote e yimbe ngana laabe ton to Qatar taw ko kanyum woru mum ko ƴeewo maslahaji ponnoɗo fottude kam délégation américain e woni ɓe ngari toon to Qatar kono ne wayno ko pottital ngal waɗani ɗum noon handi tugnade kanko dokkade konngol pour ko fate kaldigal kamɓe États-Unis kamɓe Iran o wi wonde so ne wayni ko so tawde États-Unis jaɓani hande gueɗe ɗe ganduɗa kaldunoɗe ko fate nanodiral pour wonde fama muyeɓe alay sago kamɓe Iran e États-Unis kalda signinono toon to Suisse ene wayno ko kamɓe Iran eɓe paari kadi ruttitade guerre hakkude mabɓe États-Unis ɗum noon e wayno ko siftini kadi o wi wonde ko gueɗe ɗe ganduɗa États-Unis oɗo sajuni wonda ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe Israël ɓe mbaɗata toon to Liban non ko haare wonde hakkude kamɓe Israël e kamɓe Hezbollah ko wonde fof ene wayno ko Hezbollah siftini ɗon tan ko yimɓe ɓaddiɓe kamɓe Iran e kadi ne wayno ko Hezbollah ko fedde wonde toon to Liban kañum hoore mum sallinde oɗo sajuni nanodiral bangal hakkude kamɓe laamu Israël e laamu Liban
haburuji men international cagdaren ko tonta Sénégal tumnade hande ko fama en woni ko cagalde kanko Ousmane Sonko assemblée mabbe ne wadi son cadele hanki dum non cadele de kadi wonno ko kambe surtout député ji Pastef tumnade hande parti lundukal anni mo be jogi wonde waylude constitution mo leydi Sénégal en woni ko cagalde kadi ne ministre public fate justice mo leydi Sénégal arno ton fami wonde ko kambe be jabani hedade yamirore umminde ton to président mo leydi Sénégal hon Bachir Diomaye Faye surtout nde don yamirore ko wadde dabbande wonde ko yobe kutoro kulal biete ngal wosi bo yo wosi de yo bloc dum non ko pour dattinde kal procédure ji badan ton ko wonde fo en wayni wodo sajan hande ko halte ko kambe député ji Pastef e kambe kadi député ji lundu kam e be lurundiri wodo sajan holko foti wadede ton Sénégal ko wonde fo haysinde be ngosi ngal don kulal o don proposition be biete waylude constitution mo leydi Sénégal ala zago en wayno ko kanko Bachir Diomaye Faye o signin dum wadde dum promulgué dum non tumnade ko fama e haysindu kanko Ousmane Sonko wadi menesuji kewdi ocini dum Bachir Diomaye Faye ala kadi ko haalani mudum famdini dum ni tawdo watti wi dum on ko miñibe e kadi ko non ko président e dum do fo en wayni ko en demina on kanko Bachir Diomaye Faye o jogoran jabadi no halluji parce que jogoran signin dum don e yamirore kadi nde wadi o haalte o do sa joni ko tonto leydi Sénégal e wayni ko Sénégal nabe pay ko wiyete référendum pour yewde jabade be kambe député ji Pastef o do proposition mo bari est-ce que kambe Sénégal na fo be jabi constitution wayle wala wasa waylede ko wonde fof o do sa joni ko tension ngaji gondi son Sénégal di en wayni ko na addani wonde na addan yimbe hewbe wiide wonde ko do sa joni ko cadele hakkunde institution ngaji Sénégal surtout ngardingu leydi Sénégal e kambe kadi sardi yankobe leydi Sénégal en wayni ko nen beydo bu nyande fo bonde musidɓe tedduɓe tenko ɓeɗa josa ko ɗo tongi meftane men e jamma hannde o en ñaguima joom jaam mo jaam woni jungo mum nde waɗante en jaam